Fii yo ɓernde nden nde laaɓu, fii yo wonki kin ki laaɓu, no hatonjini neɗɗo on yo heɓu ko wi'etee kon sidqu at-tawajjuhu ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Sidqu niyya. Maanaa subhanahu wa ta'ala, dewe ɗe wonɗen mo rewude ɗen, o hatojinaa e majje. Ko reweten mo kon, ɓeydataa mo hay fus. Ko yeddeten mo kon, ɗuytataa mo hay fus. Si en rewii mo, ko enen ɗum nafata. Yo Allah dandu si en yeddii mo, ko enen kadi lorrata. Ka hadiisul qudsi, ka Allah yewti en ɗon, wondema o noddi jiyaaɓe makko ɓen, wondema o harminii tooñe ɗen e hoore makko, o waɗi tooñe ɗen harmude hakkunde jiyaaɓe ɓen. O nodduno ɓe ɗon, ko onon yo jiyaaɓe an, on waawataa lan nafude sako nafon lan. On waawataa lan lorrude sako lorron. Hara on fof on moƴƴi, waɗaama e ɓernde gooto, on fof on wa'i non moƴƴude, ɓeydataa ka laamu an hay huunde. Si on fof kadi on boni, ɗum waɗaama e ɓernde gorko gooto e mooɗon, on fof o wa'i non bonde, ɗuytataa ka laamu an hay huunde. Si on ñaamay, ko min. Si on feeway, ko min. Si on holtay, ko min. Si on yaray, ko min. Maanaa, fow maa on no yowi e Allah. Hay fus ko feƴƴata, si wonaa iwri ka Allah hewtataa. Ko on neema mo o waɗan maa non kadi wonɗaa yeddirde mo. So o muññike ma e hoore ɗum, haa a hettoyii hakkil, a anndii wondema ɗum ɗoo naani, a haanaa habbaade hay e huunde e tuubugol toroo mo yaafuyee. Aadam alayhi salam, o faljuno, seytaane waawuno. Kono ko honɗum wannoo? Subhanahu wa ta'ala wi'i, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi." Idan, bonnugol ngol nonande wonkii bani Adam, hani maqbul, no nani. Kono deppitagol e hoore bone on. Yaa anndu, hara ko beru hinƴaango yiite, Allah tertoduma e hoore ma, a halkoto. Microbe ji ko woni yiilaade, hara ƴettuɗo microscope, ndaarɗaa, a dogay. Ndu henndu ɗo no heewi ñabbeeli, ndiyan ɗan no heewi ñabbeeli, a fow ma hiɗa tallaade e hoore ñabbeeli ɗi tawata gootum ɓe wona e sabu ma. Ndaaru microbe, maanaa virus, ma wi'en ko wonta kon sabu nawnaare pali. Si nanngi ma, ɓanndu ndun wula, ɗaata, maanaa ko wi'etee faale fow majja. Hay ñiiri luuɓu ma tuuta, na fii kan si a ñaami. Waaloɗaa, diwnaa, ta hay ɓe addan ma ndiyan, a waawataa jogaade gobelet. Hara ko microbe, ko tata yiɗiri yi'ataa hakke ko fanɗi. Ɗum non milliardji, milliardji hiɗa wuuridude e muɗum. Allah no dandu ma. Jiyaaɗo, ko bewre tun heɓi en. Ko bewre tun woni ko heɓi en. Idan, sa anndii non, a waawataa wuurude ɓaawo Allah. Parce que a yii nde ɓernde ɗo no tappude. Ɗo anndi ko ndu woni ɗum? Subhanahullah. Himo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. No woodi kuuran wonɗo arde e ɓernde nden, wippoonde nde maƴa. Maanaa, ko wonaa nde chargeede. On kuuran si accitii arde, si a ɗaanike a finataa. Si a ɗaanike, a finataa. On kuuran wonɗo arde, hiɗa anndi ka woni iwde? Hiɗa anndi ko moteur hombo woni mo jonnude? Hiɗa anndi nde taƴata? Idan, wagutu bee ɗum no waawma heɓude. Ko marnooɗo nawnaare, ko wi'etenooɗo nawni haa hatti. Yehi e labutaani, o yi'i payku mawɓe no waali ka danki boobo on, ko on wonaa raɗeede. O ɓattoto tun, o piya mo. Oya ara e fowtagol tun, o piya mo. Kanko o ɗaano, so o maƴi, o tawi paykun kun ɓinnde makko, o focca kun, kun yaha. E kaw mawɗo no hunƴine. Accata kun paykun fowto, ɗum na haaju ma non. Haa o ɓitti, o yejjiti kanko ko o wona muuseede kon e nawnaare ko wondi e mum kon, sabu yi'ugol maanaa hiiɗeendi, kanko ko non o yi'iri, ko mawɗo o wondi e mum kon. Himo sikkude ko mawɗo on nawni, paykun kun no moggo makko, kono nayi kun ɓatto mo. E jaka ko paykun kun nawni. Nawnaare nden ko on kuuran woni alaa arde. Jooni non ko ɓe accu, ko yo memmino. Ko fanna man naa himo memminaade, ɓernde nden no gollude. O fowtoto tun nde fowto. Nayi o ɗaano. Haa saanga lekki heɓi wo. Ko problème makko on ni. Ɓay woni weeti bimbi, o yi'i mawɗo on no okkora mo ñammete, nde himo ñammina mo naa yo jooɗo. Ko yo hare ɓe jindude, ko ɗon o longinta ma, naa yo deƴƴito. O wi'i, "Ene, ko honɗum haɗi accaa o fowto?" O yi'i mawɗo on no fesa. "Ene, ko honɗum waɗi?" O wi'i, "He, ko on on." O sifanii mo non nawnaare nden. Kanko e nawna ko o nawni kon fow, o wi'i, "Alhamdulillah." O wi'i, "Allah, ko jarriboranɗaa lan nde nawnaare ɗoo kon, ko neema wonande lan. Hari mi alaa ma yettude ɗii neemaaji ɗoo. Waɗi si jarribiiɗaa." Maanaa kanko ka o ɗawaa ɗi ɗon, o woni ɗi yettude non jooni. E enen fof ko non wawɗen. Jooni jiyaaɗo Allah, si tawi a anndi pellet a waawataa wonde e ɓaawo Allah. E hille, ko neemaaji makko ɗi wonɗaa mo yeddirde. Haanaa ka dartoɗaa non, tuuba ruttoɗaa non ka Allah. "Alam ya'ni lilladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq." Maanaa si tawi woni an ɗum ɗo fof memmintaa goɗɗum ka ɓernde maaɗa, e ndu lewru ɗo e teddude, ndu lootataama e bakkaatuuji maaɗa ɗin, haray wullu hoore ma. Haray wullu hoore ma. Ko fii sifaa tun nde ari e hoore o alhaali ɗo, haray perdi waɗi. Fewndo ɗo non ɓe inna wo enen ka wonɗen ɗo hiɗen ɗaani, ko ñande mayɗe wo finen. O anndi ko honɗum ɗum firi, na wondema hiɗa ɗaani, ko wondema haqiiqa mo wonɗo on yeeso men, hiɗen wa'i wa ɗaaniiɓe wasi en hoyɗay mo woni. Ko ñande mayɗe yi'eten goonga on, maanaa ko nden ñande ɗaaniiɗo on finata. O iwa non e koyɗol ngol, o yaha e haqiiqa e goonga. Kono hannde si wonkii aranaama, a faalete darnu on, a faalete jombo, a faalete jawdi, fus a faalaaka, sinaa huunde wootere. Wi'ugol Allah habbe lan seeɗa. Mais a habbete. Ɗon ɗo en fof hiɗen wuuri, hiɗen selli, hiɗen waawi waɗde. Si en waɗaali ɗo, haa wonkii kin aranaama, yeloyoɗaa non, hara ko yelotoɗaa kon heɓaaka. Yeliiɓe fof hay gooto heɓaali. An kadi hay yeloyɗaa a heɓataa. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawtu fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib." Allah haɗi hebbuɗaa lan ko kunndi. Hara ko enen ɗo lannda. Jooni mayde ari ni, ni, ko wonɗen ɗo. Wi'a ko ya habbe. Ko bere honto faaleteɗaa habbeede? Yontere. Yona e fii a hebulo, heɓa ɗon aljanna. A wi'ay o, o. Lewru, a wi'ay o, o. Hitaande, a wi'ay o, o. Duuɓi 5, o, o. Mo mara garanti miniti goota. No faala duuɓi 10, ma 20, ma 30. A wuuri jelu taho, a waɗa. Mana si a heɓɓitaaki fewndo ɗo, ko honde tuma? Wallahi, jeyaaɓe Allah, seytaane no boni. Ko gaño men. Allah non yewti en kadi ko gaño men, yo en anndu ɗum. "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa." Kono muskila on ko on jogitiɗen geɗu. Si o sowndike en, en nanay, en jaɓay, en golliray. Si o noddi en, en noototo. E ko ɗum o wi'oyta kadi ka khutuba makko ka yiite. Mais ko honɗum ɗum nafete? Ko jokkataa mo naɓore ka yiite. "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Mana ko honɗum haɗi heɓa doole, sorta ki wonkii ma e geddi Allah subhanahu wa ta'ala, ko honɗum ko wonɗa yeddude Allah kon nafu ma? Ko honɗum woni ka Allah yeddetee ton, hara alaa ka o ɗoftetee ton? Ma fi. Beere e kosam no eɓɓindiri. E yi'aali haa hannde yarɗo beere toɗɗiti. Ka. Ko fii toɗɗitagol ko ko hollata ko yaraa kon no weli. Yarɗo beere o ɓiññey woni, so a yi'ii mo, a yi'ay mo tun, yaroo beere fonndu tun e yeeso ngo yi'a. Anndi ko ko ɓe wi'ata ko wo kula ka, naa ko ko metti ndu wuuri. Mana, ko ɗum waɗi si ndu ɓiññi. Idan, yaroowo beere a yi'ay mo tun, anndaa oɗo ko beere woni yarde. O maraa welo welo. Idan, mo yarii ɗum ɗon accii kosam, ko bewre tun. Sinaa ɗum ko kosam ɗam weli. Jeenugol e jombugol, naa gootum. O jogoto ɗo junngo goo, ɓeyngu makko o yaha e saare nde fof si mo faala. Ɗa ka o rewri wo hara himo uggino, yurno, jolda, ƴawra, mara ma, himo huli. Na gootum. Udditoowo bitiki mum o yeeya, e ƴawoowo kuurji wujja. Ɓe fof ko jawdi ɓe woni ɗaɓɓude. Kono wonaa gootum, kono to fowtere nde woni. Wallahi, fowtere nde ko ka dewal woni, ka ɗoftagol Allah woni, wonaa ka yeddugol. Ko fii haray hiɗa huli. Hiɗa huli, si tawi no yowondiri e hakke goɗɗo, si tawi na ɗum hiɗa huli ñande Allah nanngu ma. Hii, ko ko ɓe inni no fii nge yiite, si ɗum no goongi, ɓayle goonge. Goonge. Idan toɓɓere aranere nde fii a sortu kii ɗoo wonkii ka ki ɓisii ɗon, ko sidqu, ko goongugol annuyee, fewtugol e Allah. Goongu wondude e Allah subhanahu wa ta'ala. Yo taw ko fokkitande ma nde, ko fokkitande goongaare. Annuyee ma on ko goongaajo, ko Allah ɓuran ma. Si aduna o fof darike yeeso ma, a diway feƴƴa. Miijite, nde ɓeya yahunoo haɓugol Farisiyankooɓe ɓen, oya yaltunooɗo ton, o yi'i alhaali no ɓe wuuriri non, o ari ɓay ɓeya fuɗɗi ko inni habbe. O wi'i, "Ene, onon ɗoo no wa'uɗon ɗoo nii? Ko diina mon kam wi'i on yo o wa'u nii?" O wi'i, "Hii." Wo mo no faalaa naatude ka diina mon, ko honno warrata? A naatay? Hii. O wowli shahadatayni. Kaafa ka o arnoo kan haɓirde julɓe ɓen, o darii ka saffe julɓe ɓen, o haɓi heeferɓe ɓen, o wara, o naatoy aljanna. O sujjanaali Allah nde wootere. Mais nde o goongunoo, nde ɓernde nden goongunoo, o hucciti, o fokkiti ka Allah, Allah jaɓuno mo. Warnooɗo wonkiiji 99, faalaa tuubude. O yehi ka karamokoojo, on wi'i, "99 wonki ittuɗaa? An on alaa. Alaa lattal ka rewataa haa laaɓa." O wari on ɗon timmi 100. O yehi ka goɗɗo goo, o wi'i, "Hiɗa mari tuububuye, kono sarti yaltaa e ndii leydi ka wonɗaa bonnude ɗoo, yahaa e leydi goo." O fokkiti tun tawi lajal hewti. Mais ko honɗum Allah waɗunoo ɓay kanko woni yurmeteeɗo? Malaa'ika yurmeende ari. Ɓe ka aljanna arani mo, ɓe ka yiite arani mo. Ɓee ɗaa wi'i haa hannde o waɗaali moƴƴere, ko menen hannde e makko. Ɓee ɗaa wi'i o tuubi, o laɓɓini seedee mum, o iwi e ko boni koy, mo sutii ka saare ka moƴƴere nde woni ton, ko menen hannde e makko. Allah immini malaa'ikaajo goo yo ñaawu hakkunde maɓɓe. On wi'i jooni yo ɓe etu, yo ɓe meetu leydi ndin ka o iwi ton e ka o suti ton, ka ɓuri ɓadaade woo, ɓen ɗon ƴetta mo. Si tawi ka o woni tuubude ton, ko ton ɓuri ɓadaade, yo ɓen ɗon naɓu mo. Si tawi ka o iwi ɗon ka bone o woni ɗon, ko ɗon ɓuri ɓadaade, yo ɓen ɗon naɓu mo. Tawi o yaltu saare nden tun o maayi. Si meetaama, ko ga ɓuri ɓadaade. Allah yamiri ndee ɗoo saare yo nde potto, ndee to yo nde ɓatto. Na yurmeende Allah nden? Si Allah yurmeteeɗo on warri ni jiyaaɓe makko bonnuɓe ɓen, ko moƴƴuɓe ɓen o bonnanta? Haray jiyaaɗo Allah, si tawi o Allah e ndee yurmeende makko ɗoo fow, a memminaali huunde ka ɓanndu maaɗa, fii yo a goongu giggol maaɗa ngol wonande mo, kulol ngol wonande mo. Si a yiɗii Allah, ɗoftagol mo mettataa fii. Problème on ko giggol. Mais est-ce que hiɗen yiɗi Allah? Est-ce que hiɗen yiɗi Allah? Ko lanndal ngal nii. Dartii ɓernde maaɗa nden. Ka giggol ɗoo, ko ɗum woni golle ɓernde nden. Si ɓernde nden goongii, nde yiɗii goonga, wallahi a yeddataa mo. Sonnaajo maa mo yiɗuɗaa on, so o wowlanii ma ko a faalaaka waɗde, a waɗiray sabu makko. Ka onon le ko sonnaajo, ko an jombi mo addi ka ma. Kono wonde o waɗinta hara a faalanooka waɗde, waɗa. Jooni non, kono hatta Allah waɗine an ko a faalaaka waɗa. Donc sonnaajo maa on no teddi e maa ɓuri Allah. Weldiɗɗo maa on no wonde hara ko mo fottirɗaa ni, na hay mo jombuɗaa. Idan mas'ala on ko mas'ala sidq. As-sidqu ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah hawrinde en ko yiɗi o yarli. Newinana en ruttagol ka makko.